Alaa problème. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمد، والصلاة والسلام على رسوله وعبده، وعلى آله وأصحابه من بعد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ɗen janngude nde deftere men wiyeteende A'malul Qulub, golleeji ɓernde nden, woni ko indi ɗum Fadilatu Cheikh Muhammad Salih Al Munajjid, hafidahullahu ta'ala wa ra'a. Haray hannde ɗen ka fi kalami salaf, ko honɗum e salaf yawtuɓe moƴƴuɓe ɓe yewti fii ko ko wiyetee al ikhlas. Ɓe wi, "Laqad tanabbaha salafu salih." Ko haqiqa fittini yawtuɓe moƴƴuɓe ɓen, ila ahammiyatil ikhlas, faade ko ko wiyetee ko himmi kon importance laɓɓinangol Allah subhanahu wa ta'ala, ba'da qira'atihim, ɓaawo janngutugol maɓɓe, li hadihil ayati, ɗe aayeeje ɗe yawtuɗen ɗo, wal ahadithi, e hadiiseeje, fa a'tawhu, ɓe okki ɗum sha'nan, fiyaake, aziman, mawnuɗo moƴƴa. Wa adraku, ɓe hewtiti kadi khuturatuhu, dangerji mum ɗin, wa ahammiyatihi, e himme mum. Nde ɓe janngiti ɗum ɗo, ɓe yii ko joom men yewti fii ikhlas, ɓe ko Nelaaɗo yewti fii mum, ɓe holli wonde ɓe jonniti ikhlas ɗo geɓal moolanangal, ɓe yii kadi dégâtji, dangerji wonɗi ɗin e ngal waɗugol ikhlas e golleeji mum ɗin. Ɓe wi, faqad kanu, ɓe laatinoke, yabtadi'una, ɓe fuɗɗorayno, bil hadithi anhu, e o hadith ga e makko, fi muallafatihim, e defte maɓɓe, winndugol maɓɓe defte ɗen. Kama bada al Bukhariyu, wano Imamu Bukhari fuɗɗori non, rahimahullahu, bi hadithi innamal a'malu binniyati. Wano Imam Bukhari non fuɗɗori nde deftere, ka deftere maɓɓe Sahih Bukhari, innamal a'malu binniyati. Wano non karamokooɓe buy yi'ugol ahammiya o ɗo, ɓe fuɗɗori ɗum, wano yi Imam Nawawi kay ko ɗum fuɗɗori ka deftere maɓɓe Arba'una Nawawi, ka Riyadu Salihin, e karamokooɓe ɗuuɗuɓe ta ko o hadis ɗo fuɗɗorta, ko haɗi golle ɗen fof nafoore nden ko si anniye on selli. Qala Abdurrahman bin Mahdi rahimahullah. Abdurrahman bin Mahdi o wi, law sannaftu kitaban, hara mi winnduno deftere, fil abwabi, e dambuɗe ɗen, la ja'altu, mi waɗayno, haditha Umar ibn al-Khattab, hadith Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu on, fil a'mali, ka golleeji, binniyati, anniyeeji ɗin, fi kulli babe, e kala dambugal. Bi maana kamɓe ɓay anndi dambude, dambude no waɗi wano on nde janngirde ni deftere nden. Ɓe wiyarayno dambugal kala ko hadis on ɓe fuɗɗorayno si ɓe yawta goɗɗum ɗum. Tellement ko ɓe yii nafoore o hadis ɗo, kamɓe Abdurrahman bun Mahdi. Kama annahum, wan wonir non kamɓe, bayyanu, ɓe ɓangini, anna niyyata, no anniye on, ahammu, ko on ɓuri himmude, minal amali, e golle ɗe, nafsi, kanje tigi. Wonde anniye no ɓuri golle ɗen importance. Qala Yahya ibnu Abi Kathir, ɓe ɗo ɓe wi, rahimahullahu, yo Allah o yurme ɓe. Ɓe wi, ta'allamu niyya, anndine niyya, anniye, yani jannge anniye. Fa innaha, no anniye, ablagu, ko kañum ɓuri yottaade, minal amali, e ɗi gollal ngal. Anndi, neɗɗo no golla, golla, lara yoɓaaka baraaji ka. Kono noy mo anniye o yoɓe ka? Ɓa Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam ɓe maaki, si neɗɗo anniyike waɗugol ko moƴƴi, o waawaali waɗude ɗum, o heɓa baraaji timmuɗi ka. Anniye on no yoɓe, golle ɗen non na e golla haa gay sara yoɓaaka. En faami? Ko ɗum waɗi si ɓe inni anniye on no himmi ɓuri golle ɗen kanje tigi. Wa qad kana al ulama'u, laatinoke karamokooɓe, yu'akkiduna, hiɓe sembinayno, ala ihtimami, e dow himmirgol, bi ta'alimi nnasi, jannugol yimɓe ɓen al ikhlas, ko wiyetee kon ikhlas. Yaqulu Ibn Abi Hamzata e Jamrata rahimahullah. Ɓee ɗoo ɓe wi'i, wadidtu mi yelinoke, law annahu sinndo wooduno kaana, ko onno nde kaana laatino minal fuqahaa'i, immorde karamokooɓe ɓen, man laysa lahu shaghlun, on mo alaa e occupation moƴƴa, illa so wonaa an ya'lama nnaasa, nde o jannata yimɓe ɓen, maqasidahum, faandunde maɓɓe nden, fi a'malihim, ka golleeji maɓɓe, wa yaq'ada, o jooɗano, li tadrisi, fii jannugol, fi a'mali nniyyati, e golleeji, gollirgol anniyeeji ɗin, laysa, hara o laataaki, illa si wonaa ɗum ɗoo, wo harayno ko ɗum ɗoo ɓurnoo moƴƴude ɗi ko defte goo winndete. Hara ko fii anniye on. Gooto kala ko golta ko fii on ɗum gollan. Li'anna, sabu kanko, ma utiya kathirun, okkaaka ko ɗuuɗi, minan naasi, yimɓe ɓen, illa so wonaa min qibali tadyi'i dhalik, sinaa hedde e yeebugol ko ko wiyetee anniyagol, ko woni ikhlaasu e golleeji ɗin. Buy arsikaama yeebugol ɗum. Wa fil jihati muqabala, wo e baŋŋe fewtondirgol, ko wiyetee muqabala ko contraire huunde. Ɗuma fewta ga, an siɗa yaarde to goɗɗum no yetto, hannde ara yewnodude kon contraire. Ko ɗum ɓeyna, nokku goo ɓeyna huccondirgol, nokku goo ɓeyna fewtondirgol. E jiha fewtondirgol ɗon, fa inna Allaha, no Allah on, dhamma, o ŋiñi, ala riya'i, yimɓe yiingo ɓen. Anndi ɗo ko adamul ikhlas ka. E walladina ɓe yuriduna, ɓe no faandira, bi amali, golleeji maɓɓe ɗi duniya aduna. Hara ko ɓe gollata kon fof ko fii aduna. Wa bayyana aqibatahum, o ɓangini battane maɓɓe ɓen. On anndi no woodi woɓɓe hay ka diina, ɓe ƴettay aalaaji Joomi men ɗin ɓe gollana hoore maɓɓe. O anndi jannugol Qur'an, waajagol. Ɗum ɗo ko aala Joomi men ɗum ka. Kono buy no ƴettude ɗum ɗon hara ko hoore mum woni gollande. Ƴetta matériel Allah on yaa gollana hoore mum. On anndi fillaama e yawtuɓe ɓen, wonde wo neɗɗo gooto arno waaji. O waaji e juulirde haa fof wulli. Tellement ko o laaɓi ɗemngal. Ɓay o waajike haa fof wulli, o yalti, goɗɗo goo jooɗiiɓe ɓe minal hudur. O wi, "Ndaara min mi ɓerdi. Ko waɗi mi accita golleeji am fof mi jokka o karamokoojo? Wotaade yeebo." A yimɓe no mari ɓerɗe. O immi o dogi o jokki karamokoojo on o ndeppi mo. O jokki, o jokki, jaka karamokoojo on ko e fammeere. O yahi haa o yewti ka fammeere, o tawi karamokoojo on no jooɗii, jaka no mari golloowo on no juɗani mo koyngal dammol, no ɓanni e buteyru beere. O yewti tun woni, "E, ko a waajii men jooni wo kon?" Kono, wo ko a waajiiɗo men woni min koy ko mi waajorde ko fii yo mi heɓu ko mi ñaama. Min ko fii yo mi heɓu ko mi ñaama mi woni waajorde, wanaa fii yo goɗɗum goo waɗu. Anndi siga ɓee ɗoo no faalaa golleeji mun ɗin fii aduna. Anndaa sen faamu. Naa fof woni ɗaɓɓirde ƴettude aala Joomi men on ɗaɓɓira ɗum laakara. Naa fof. Woɓɓe ɓen ko hoore mum on ɗaɓɓanta. Ko adii no ɓuri heewde si tawi fii placeji ka jannetee piiraama, ka julnetee piiraama, ɗo haray fayda wanaa fii Joomi men de. Ka, ɓay almuhim, ko yo Joomi men heɓu tun geɓal ɗum. Oo ɗoo no ɓurma waawde yottinde ɗoo ɗe Joomi men hetta geɓal mum ngal, konngol makko ngol towa, accu o wona ɗum. Ka, kono wonta ɗo ɗum ɗo marsata teddungal ngal yana ɗo na alaakara on ɗaɗaɓa. Ɗen anndi Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Ko ko waɗi haa woni hoore naafiki, ko sabu wi'ugol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam seyno Madina. Parce que Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, nde ɓe iwata Makka, ɓe seyno Madina, hari no fottana Abdullah ibn Ubay ibn Salul no lammineede. Alaa makko no yewti. Jooni non Nelaaɗo nde yewti, o waata laamagol Nelaaɗo. En tant que juulɗo, ka no ay wonde? Waawata wonde. Jooni non ka Nelaaɗo tawno fewjanay mo konni Nelaaɗo. Ɗo non jooni, ko o bonnani. O dari, o deesidi, way wa Ibliisa yaada. En faami. Ko ɗum waɗi, on tigi ko watta ko yo waɗir fii Allah subhanahu wa ta'ala. So o waɗiri fii Allah on, o haaɓata, o seetinta, o ronkata. Si ɓurɗo mo kadi e huunde nden kadi ari, o jonnay mo kadi, ɓay ko fii fow e mum, almuhimmu ko yo Joomi men heɓu. En faami. Ɓe ɓangini ɗum ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Man kana", kala laatiiɗo, man non ko lafdu min alfadil umum ka karamokooɓe usul. Ɓe ni kala laatiiɗo yuridul hayata dunya no faala ngurndan aduna ɗan. Wa zinata e curna e cuɗaari ngurndan aduna. Nuwaffi ilayhim, min hunnay faade e makko, a'malahum, golleeji makko ɗin, ba golleeji maɓɓe ɗin fiya ka aduna, wa hum, kamɓe fiya ka aduna, la yubkhasun, ɓe ɗuytattaake. Kala ko ɓe memi ara no ɗuuɗa tun. Ka ɓe yaari o ɓe inna kamɓe de ɓe arsika. Annda joomi men hay ko ɓe juuli ko mo jontude ɓe. Ko woni wo wattanay ɓe ɓe ñaama. Ko ɓe mbaɗi moƴƴere wo inna hin jaɓu ɗon ñaama. Ka ɓe yaari wo e non ɗon kadi. O e men ɗuytanta ɓe hay huunde. Hay e huunde men alaa ɗum, men jonnay ɓe fow. Ulaika, ɓee ɗo, alladina, woni ɓe, laysa lahum, alanaa ɓe, fil akhirati, ka laakara, illa nnar, sinaa yiite. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen ɓe wi'ay, si tawi neɗɗo on ñande finuɗaa on no ɗuuɗude tun, hara watta yiili seeɗa ɗi. Watta yiili seeɗa. Jarrabu e njano ari e hoore. Ko ɗum waɗi ɓe inni woɓɓe yahay laakara, joom men wi'a ɓe, "Adhabtum tayyibatikum fil hayatikum dunya wastamta'tum biha." Kono neemaaji ko juulnoɗon, jannguɗon moƴƴere ko arɗon ko on ñaamuno aduna ɗum. Annda yoɓataake ɗo, sinaa lepte jaasere. Wono hulɓini haa wota taw neema on, aynda ñaamude ɗo moƴƴere nde on ɗa waɗande nde. Annde Abdurahman bun Awf ko ɗum wi'i. Wo huli wota taw ko gollal laakara ko o ñaami ɗum aduna. Ɗon ko marde hakkil kadi ka. Waade joom men wi'i men ɗuytantaaɓe, kono ka laakara ɓe alaa moƴƴere. O anndi no hulɓini haray seeɗa si on ti wattanaali leydi. Wa habita, boni kadi, ma sana'u fiha, ko ɓe golluno ka aduna ko. Wa batilun, ko meere, ma kanu, ko ko ɓe laatino, ya'maluna, ɓe golla. Joom men haajaaka e ɗum, o yoɓi ɓe, ɓe ñaami. Wa qala ta'ala, Allah towɗo wi'i, man kana, kala laatiiɗo, yuridul ajila, mo yiɗi yaccoto ngal ngal. Aduna ko ko yaccoto, ko neeɓa, ko tonginta. Ajjalna lahu, men yaccinanay mo, fiha, ka aduna. Ma nasha, kon ko men faala mo yaccinande, kono liman nuridu, ko wonande mo men faala. Summa ja'alna lahu, refti men waɗana mo jahannama, jahannama on, yaslaha, o naata e magge, madmuman, hara ko ŋiñaaɗo, madhura, raɗaaɗo. Ɗon no waɗa kadi. Ɓay aduna ko ko yaccoto, si an a wi'i ko woni kon fof ko aduna tun, ko aduna tun, ko aduna tun. Jooni men wi'i men jonnete aduna on ko faalɗaa ɗon. Sa hendike aduna on haa gasi, anndita ko yiite naatta e hoore ɗum kadi min ŋiñe ko adi sababuuji naatirde arjanna ɗin fof ari ɗa jogitii. Wa qala ta'ala, Allah towɗo wi'i, man kana, kala laatiiɗo, yuridu, no faala, harsal akhira, ngesa laakara makko, nazid lahu, men ɓeydanoy mo, fi harsi, ngesa makko ngan. Wa man kana, kala laatiiɗo, yuridu, no faala, harsad dunya, ngesa aduna ngan, nu'tihi minha, men jonnay mo ɗum. Wa ma lahu, alanaa mo, fil akhirati, ka laakara, min nasibin, geɓal. O yi'i, ɗum ɗo fof ko gollayɓe, hara ko aduna ɓe faala, jooni men wi'i men jonnay on kon ko ɗaɓɓuɗon ka aduna, kono laakara on alaa ton geɓal hay huunde. Wa yaqulu nabi sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, inna akhwafa, annde ko ɓuri hulɓinaade, alay, ma akhafu, kon ko mi huli, alaykum, e dow mon, ashirkul asgharu, ko sirku toso kon. Qalu, ɓe wi'i, wa ma shirkul asgharu ya Rasulallah? Honɗum woni sirku toso ko, Nelaaɗo? Qala, Nelaaɗo maaki, arriya'u, ko yiingo. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, Allahu tedduɗo towɗo on o wi'oyay, lahum, o wi'anno yayɓe, yawmal qiyamati, ñande darngal, idha juziya annasu, si yimɓe ɓe yoɓaama, bi a'malihim, golleeji maɓɓe ɗin, o wi'a ɓe jooni onon, idhabu, yeey, ila alladhina, faade e ɓen, kuntum, ɓe laatinoɗon, tura'una, hiɗon yiinotono, fi dunya, ka aduna. Fanzuru, ndaare, hal tajiduna, yarli on heɓay, indahum, ka maɓɓe, jaza'an, njoddi. Ɗum noon waɗi karamokooɓe ɓen ɓe wi'i yo rento. Ko yimɓe tato ɗum ɗo weeɓitani ko ente yiɗi. Ko karamokoojo, patronjo, e jaambaaruujo. Faade mo alaa ɗiɗo, kon ɗum watta yiingo ni. Ko sa woni karamokoojo, Allah no hokku ma welugol ɗemngal, ma Allah no hokku ma ganndal, Allah no hokku ma jaɓanegol, Allah no hokku ma teddungal. Ƴetta ngal teddungal, ndaara ngal, watta waɗirde fii yo yimɓe ɓe wi kaari no keewi. Kara noon karamokoojo sortorta e ɗum. Hoore ko pintin pantan o wata sortorde. Nde wonde ara nde wonde ɗum. Nde wonde ara nde wonde ɗum. Kar han. Kono ɓay jooni men no anndi sattinde e mum en, so on teetike pintin pantanike foola, nde wonde ara seeɗa foola. No gasa joomi men o yaafanto ɓe ɗum ɗon faade ɗuuɗa daɗoowo. Faade so on ndaari Jaami Bayaani Ilmi wa Fadli lil Imam Ibn Abil Barr rahimahullahu ta'ala, ɓe yewtayno ɗon ko ente arriya wal ikhlas. Karamokoojo gooto inni, menen fof men yaali ɗaɓɓugol gannde si, ɗaɓɓugol gannda sinaa ko yiingo men fokkiti. Wiigo meɗen janngoyde men araara ko menen fewjata ɗum. Meɗen janngoyde hara menen kam min heɓa geɓe hunde kaari. Wo kono nde min janngoy ganndal sellungal ngal, min tawno ɗum tawaaka to mi ganndal. A yaaray Iblisa yaha cuɗana ma ɗum yaada e mum, kono sa janngoyi, a artirata ɗum. Waade ko yonti hetto. Amma dépense o fi sabilillahi, hara no walliti julɓe ɓen, no walliti ka diina, walliti. Ɓaye so wattanaali sago makko ka yahay hokkoɓe présente ɓe no kaari waɗi. Si ko kanko darni juulirde innde makko winde, si ko kanko soodi defte innde makko winde mum. Fayda karan o yaltirta o riyal. Yo waɗo ara goɗɗo annda, welanaamo fii mo mari mo. Si ko neɗɗo tiiɗuɗo, dartantooɗo diina kan, fiyota diina foole waɗo jihaadi, kar han hatta waɗa fii yo wota ɓe innu o no suusi reedu o no tiiɗi. Ɓee ɗoo tati ɗum no weeɓitani ɓe moƴƴo. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo on ɓe maaki, ko ɓee tato attete naatgol yiite, sabu yiingo maɓɓe ngon. Ko ɗum waɗi ɓe wi'i si neɗɗo yiinotooɗo yimɓe o waɗira fii yo yimɓe ɓe wi'u, maa accira fii wota yimɓe ɓe wi'u, fof waray ko yiingo woni. On tigi ko waɗanta ko fii Allahu subhanahu wa ta'ala. Si o yahi ñande darngal, Allah o yoɓa yimɓe ɓen fof. Golluɓe mo, bonnuɓe mo, o yoɓay. Ka, so o gayni, woɓɓe no ɗon ɓe o yoɓataa taw. Yiininooɓe ɓe, ɓe ngoyna onon ɓaa laade ana fii a wonno ɗo waɗde. Jooni ndaaro yahay ka yimɓe ɓen ɗaa ɗe ɓe yoɓan. Min o mi yoɓii gollunooɓe fii an ɓen e bonnunooɓe lan ɓen. Onon jooni yahe ɗaa. Si ɓe gayno yoɓude on tuma non mi yoɓa on hoore kon ko yoɓa ɗon ɗon. Aron soodon non. Ɓa aljanna ko prix ka. Jooni so on heɓoy ɗon mbuuɗi, ko tel naatirte aljanna, addon non mbuuɗi ɗum jonna on visa. Si heɓaaki, ɗo anndi visa on mbo mo heɓaali on heɓata. Haa kadi. Ɓe heɓataa ko sey junngo yimɓe ɓen ɓen. Ɓey fa ya ayyuhal muslim, ko ayo juulɗo. Ikhtar li nafsika, suɓan hoore ma jooni. Tariqan, laawol, min hadayni tariqayni, ɗi laawi ɗiɗi. Riya e ikhlas. Suɓano ɗon. Imma tariqal ikhlas, imma laawol ikhlasu lillahi, wonande Allah, wa qasdin, e faandorgol waji yeeso makko ngon, bi ta'a, ɗoftagol mo. Wa imma tariqa riya, imma suɓoɗa laawol yiingo, wa iradata dunya, e faalegol aduna. Wa'lam, anndu non, anna nasa, no yimɓe ɓen, yub'athuna, ko ɓe immintinte, ala hasbi niyyatin, ko hoore ko ɓe anni kon Allah immintinta ɓe ɗum. Qala sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo maaki, innama yub'athu nnasu, anndu yimɓe ɓen ko immintinte ala niyyatin, ko e hoore anniyeeji maɓɓe ɗin. A tawi non. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Oɗo yaqulu dha? La yaqulu sakita. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araya jooni ɗen nde deftere wiyeteende Sharhu Riyadu Salihin, e ka mujallad arano. Araya jooni ɗen yewtude fii o sahaabaajo wiyeteeɗo Ka'b bun Malikin e ɗimmooɓe mum ɓen. Ɓe wi, yaqulu, o wi, kanko Ka'b bun Malik, o wi, "Fa dhahabtu, mi yehi, ata'ammamu rasula, miɗo fewti yaarugol ka Nelaaɗo. Fa ja'ala nnasu, yimɓe ɓe wattani, yulaqunani, hiɓe jaɓɓo mi, afwajan, ko ɓe jamaaji jamaaji, ay jama'atin, yuhanni'unahu, hiɓe sannaynoo mo, sannira mo, bi tawbatillahi alayhi, sabu ko Allah jaɓani mo tuubude ko. Ɓe fof ɓe sanna mo, ɓe weltanoo mo. Ɓe inna, hani'an, hani'an, hani'an ya Ka'b. Ha'ula'il qawm." Seeku Uthaymeen ɓe maaki ɓe yimɓe ɗo, sahaabaaɓe wayɓe ni, yuhibbuna, ɓe yiɗani, li ikhwani, musiɓɓe maɓɓe ɓen, ma yuhibbuna li anfusihim, kon ko ɓe yiɗani hoore maɓɓe. Ndaari ɓe innanooɓe o tan hiwrondir 50 jours. Ɓe hiwrondirta. Goɗɗo hiwrtaako goɗɗo o jaabi ko. Ɓe ɓay aaya on jippike, mo bee no weltii, no sanna ɓe, no weltanii ɓe, no maapinoo wata Allah subhanahu wa ta'ala ronku ɓe yaafanaade. Aaya kadi jippotaako e maɓɓe, woni taa ɓe añanaaɓe ɗum, ka ɓe seytinanaaɓe ko ɓeybingal Qur'aana. O yi ko nde wowluɗen naane nde a deftere kon. Enen ko ɓuri heewde kon, si oya heɓiiɗa tedduku yeeso ma, hara on gayni. Hara on haɓi. Annden kadi programme ma on, ko ndaargol no oɗo waalora ka leydi. Ɓee ɗo kamɓe aaya no jippi ka Qur'an, fii ɓee ɗo ɓe sannude ɓe, ɓe weltani. Ko ɗum ɓe no yiɗanno ɗimmooɓe maɓɓe ɓen ko ɓe yiɗani hoore maɓɓe kon. Woni falam yahsuduhum, ɓe añanaano ɓe ala ma an'ama Allahu bihi alayhim, e dow ko ko Allah neemini e dow maɓɓe, min inzalil Qur'anil azim, immorde jippingol Qur'aanaare teddunde nden, jippinira ɗum bi tawbati, tuubuɓe maɓɓe. Bal ko woni jaalu ɓe wattino yuhanni'unahum, hiɓe sannaynooɓe, hatta dakhala al masjid, haa ɓe naati ka juulirde, ɓe arno na haniyan, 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 no sanna ɓe, no weltanii ɓe, tawi le ɓe konnaaki ɓe fii aaya Qur'aana jippike fii maɓɓe, kamɓe heddiiɓe ɓe jippaaki. O anndi ɓe ko joom men gollanaynoo ɓe, na aduna kadi. Ɓe ni wa fii haada fawaid. Wo e nder ɗum ɗo, nafooreeji buy no ɗo. Ɓe ni awwalan nafoore aranere nden, wo shiddatu ko tiiɗugol hijri nabi, fergol Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, li haula'i thalatha, wonande ɓee ɗo tato, hatta haa innahu no kamɓe Nelaaɗo, amarahum ɓe yamirno ɓe an ya'tazilu nde ɓe woɗɗito nisa'ahum sonnaaɓe maɓɓe ɓen, wa tafriqi wo senndugol non bayna rajuli hakkunde gorko, wa mra'atihi e ɓeyngu makko, amru ko fiyaake azimu mawɗo. Yahi haa an e ɓeyngu ma serte, wo ɗo ko fiyaake njano. Wo ɗum ɗo holli ko Nelaaɗo ferunooɓe ko hari no tiiɗi ka. Hari no tiiɗi moƴƴa. Ɗum ko nafoore aranere. Thaniyan ɗimmun ɗum, wo wa fiihi, wo no e nder kadi ɗum ɗo, anna qawla rajuli, no konngol gorko, limraati wonande ɓeyngu makko, ilhaqi bi ahlika, yaw ka mo'on, laysa bi talaqi, wo ɗum na cergal ɗum. O anndi ɗum lanndaama ɗo ñandere goo, wayno yawoota, wo si ko cergal. Ɓe wi ɗum ɗo holli en ngol konngol Kaabu ɗo, yaw ka mo'on wona cergal. Ɗum ko nafoore ɗimmere nden. Fii on ɗum, li anna Kaaban, sabu Kaab, farraqa bayna qawlihi, o senndindirno hakkunde konngol makko on, ilhaqi bi ahlik, yaw ka mo'on, wa bayna talaq, e hakkunde cergal ngal. Ɓe ni fa idha qala rajulu limrati, si gorko wi'ani ɓeyngu mum, ilhaqi bi ahlik, yaw ka mo'on, yaw ka ɓeynguure mo'on, walam yanwi talaq, kono o faandaaki cergal, falaysa bi talaqin, haray ɗum na cergal. Hanno woɓɓe ne, ɓay o radike mo lanni ɓe serti, ko kanko wi yo hootu. O hootu e o acciti mi serti. Hiɗa waawi mo naade ara ni ne a waata mo yiide wi'a yaw ka mum. Na cergal. Amma idha nawa talaq, amma so faandike cergal, fa inna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, haray Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Golleeji ɗin ko kontirte ko anniyeeji ɗin, neɗɗo gooto kala ko ko anni ɗum. Si o innaama, ko ɗum wi'anɗaa yo yaw ka maɓɓe, mi accitii mo, lanni o accitii. Hari ko anniiɗaa, a, no hari mi seetin ɗum, awa yo ar. Ko ɗum ɗo jooni ko anni e ma, on foti gollitirgol. Ha? Wonaa kadi fii tun wi'ugol, haa ko accitugol mi anni. Non, hay si ko accitugol, so on timmi tun yahu fanni a wo laalɗaa e wana o oye, ɗo ko anni e makko on, si ko ɗum o anni ara o acciti. En faami. Fa idha nawa, so anniyike, bi hadhil kalima, ngol ɗo konngol, wa amthali, e siga maggol, at-talaq, cergal, falahu ma nawa, haray ko woodani mo ko ko anniiɗo. Thalithan, fayida tammo on, wa shiddatu imtithali sahaba, wo ko tiiɗugol jogitagol sahabaaɓe li amri nabi, yamiroore Nelaaɗo nde sallallahu alaihi wasallam, li annahu, sabu kanko Kaabu radiyallahu anhu, ma taraddada, o ruttinanaaki, wala qala, wiyaano kadi, la'alli, no gasa min, uraji'u rasula, mi yiltitay Nelaaɗo alayhi salatu wassalam. Nde Nelaaɗo wowlani mo, tellement si Nelaaɗo wowlani ɓe ko sami'na wa ata'na woodani ɓe, wo o yiltinaaki, a wi accu mi lanndito Nelaaɗo ɗa, ene Nelaaɗo newnanta lan, kala ko ɓe wowlani mo ko awa woni. Ɗum ɗo ko tiiɗugol jogitagol ko Nelaaɗo yamirta ko. Aw qala lirrasuli alladhi, ma o wiyana Nelaaɗo on, Nelaaɗo arsalahu nabi, mo Nelaaɗo neli, o ina irji ilay, yaw ka Nelaaɗo. La'allahu, no gasa kamɓe, yasmahu, ɓe newnante. Bal ko ni wafaqa kulla shay, o hawrondirno e kala woni. Anndi ko goɗɗo Nelaaɗo nelno, yaw wi'a yo kaaɓe yo ɓe sertu ɓe, yo ɓe inno ɓeynguuri maɓɓe ɗi mooɗi. Imo hawno wiide, oya no hawno wiide, e yaw ka Nelaaɗo, no gasa sa jeeji ɓe acca e wonta. Kono kan kadi o wiyaali ɗum. Kaab kadi wiyaali, yaw wiyaa ɓe yo ɓe yaafano lan. O wiyaali ɗum, ko o wii tun yaw ka mo. Ɗum ɗo ko ɓe lannditata ko ɗum Nelaaɗo wiyani. Rabi'an, nayaɓun ɗum, anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, Nela sallallahu alayhi wa sallam, kana, ɓe laatino, rahiman, ko ɓe yurmeteeɓe, bi ummati, mofte maɓɓe ɗe. Fa inna, no kamɓe, ba'da an amara bi i'tizali nisa'i, ɓaawo ɓe yamirde woɗɗitagol sonnaaɓe ɓe law wonande ɓe, rakhasa li Hilal bun Umayya, ɓe newnanno kono Hilal bun Umayya, li annahu, sabu kanko, yahtaju li khidmati imraati, tawi mo hatonjini yo ɓeyngu makko gollan mo, Nelaaɗo ma newnanno mo yo ɓeyngu makko kañum yaw gollan mo. Ɗum ɗo ko yurmeende ɗum, sinaa ɗum ɓe nayno ɗum alaa. Khamisan, jowaɓun ɗum, jawazu hikayatil hal. Wo ko dagagol yewtugol alhaali, indal istifta, saanga on ti lanndoto, awi shahada, ma tuma seedoto, aw ma ashba dhalika, ma kon ko nanndi ɗum. Fa in kana al muhkiyu, si tawi wowlowo on annu, wowleteeɗo e mum on, qad la yuhibbu, o yiɗa, an yattali alayhi nnas, yimɓe ɓe jellito ga e makko. Li anna imrata Hilal bun Umayya, sabu ɓeyngu Hilal bun Umayya, dakarat, o jantino, min haalihi, immorde alhaali moodi makko on, anna wonde moodi makko, laysa lahu hajatun, o alaa haaju, ila shay'in, faada e huunde, minan nisa'i, sonnaaɓe. Ko hannde o suuɗu ɗon alhaali on, bi maana ko yiɗugol balde o attonjinayi. Wo hino sella si a lanndoto lanndal laɓɓina ko faalɗa wulde ko tigi. Ma si a seeditoto wowla tigi tigi ko woni ton kon. Wowla. Hay si woni no yimɓe ɓe, a yiɗa yimɓe ɓen faama few, haray takkoɗa seeɗa, si a takkike kono hara faama. Ɓay woni moodi makko a jaaka e sonnaaɓe ɓen hay fus. Ɗo tawi faamike kon ɗum o faala wi. Ɓay Nelaaɗo ko ɓeyno yo ɓe pottito ko ta ɗum ɗo wonu hakkunde maɓɓe. O wi no moodi makko haa jaaka e ɗum ɗo. O yaha tun o wallito moodi makko e golle. E sadisan, jeegaɓun ɗum, annal insana, no neɗɗanke on, ida hasala lahu, si heɓanike, heɓori faade makko, o heɓi mithla hadhihi l hal, siga o alhaali ɗo, wa hajarahu nnas, yimɓe ɓen feriimo, wa sara, wonti, yata'adda, himo lorrara, min mushahadatihim, e wondugol e maɓɓe, wala yatahammal, o wawata ronditaade wondugol ɗum. Fa innahu, no kanko, lahu, no waɗani ma, yatakhallafa, nde o turtata, an salati jamaa, ga e julde jama. Haray si ɓittinayi. Fa inna hadha udhrun, haray ɗum ɗon ko nganto. Li annahu, sabu kanko, law jaa ila al masjid, so ari ka juulirde, fi hadhihi al hal, e o alhaal ɗo, sawfa yakunu, arma o laato, mutashawwishan, ko sowun siniiɗo, ghayru mutma'in, wona o deeɗuɗo, fi salati, ka julde makko. Wa li hadha, ko sabu ɗum ɗo, salla Ka'bun, Ka'bu juulani, Ibnu Malik, salat al fajr, julde fajr nden, ala dhahri baytin, e hoore suudu, min buyuti, ka cuuɗi makko. Wa sabaqa lana dhikr hadhihi al faida, ko en jantinoke o faida ɗo ɓaawo. Ko ɗum o juulan ɗum, ko ɗum. Sabi'an, jeeɗiɗaɓum, hirsu sahabati, ko lerɗugol sahabaɓe. Ala tasabuq, e adondirgol, ilal bushra, faade e weltingol. Li anna al bushra, sabu welo welo ngon, fiha, no e mum, idkhalu surur, naadugol welo welo, alal muslimi, e dow juulɗo. Wa idkhalu surur, naadugol welo welo, alal muslimi, e dow juulɗo, mimma yuqarribu, no jeyaa ko ɓannata, ilallahi, faade ka Allah azza wa jalla. Li annahu, sabu ɗum ɗon, ihsanun, ko moƴƴingol. Wallahu subhanahu, Allah la seniiɗo, yuhibbul muhsinin, mo yiɗi moƴƴinooɓe ɓen, wala yudi'u ajrahum, o yeɓata moƴƴe golleeji maɓɓe ɗin, joddi maɓɓe ɗin. Falidhalik, ko sabu ɗum, yanbaghi, no haanani, laka, wonande mo, idha ra'ayta, sa yii, min akhika, musiɗɗo ma on, shay, huunde, yasurru, nde no weltina mo, ka yakuna khabaran, si woni ko khabar, saran, wonɗo arde, aw ru'yan, ma ɗum ko koyɗo, saratan, yawngol, aw ma ashbala, ma yani sara weltino, aw ru'ya ma koyɗon sarata weltinongol, aw ma ashba dhalika, ma kon ko nandi e ɗum, an tubashshirahu, nde weltinirta mo, bi dhalika, ɗum ɗon. Li annaka, sabu an, tudkhilu surur alay, a naadi welo welo ka ɓernde makko. Aɗa na yawgol tu wallana mo bone. Thaminan, jeetataɓum ni, annahu, ko woni, yanbaghi, no haani, mukafatu, yoɓugol, man basharaka, weltinɗo ma on, yoɓira mo bi hadiyatin, neldaari, takunu, ndi laato, munasibatan, hara ko hawrondirndi, lil haal, e alhaali o. Li anna Ka'b bun Malik, sabu Ka'b bun Malik ɗo, a'ta alladhi, o okkuno on, bashara, weltinɗo mo, thawbayhi, conci makko ɗin ɗiɗi. Wa hadha, ɗum ɗo, nadirun, ko ndaarugol, ma sahha bihi al khabar, kon ko selli mum khabar on kon, an Abdullah ibn Abbas, gay Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma. Wa kana, o laatino, ya'muru nnasa, wo imo yamirayno yimɓe ɓen, ida hajju, si ɓe hajjude, an yatamatta'u, nde ɓe dakmitorta, bil umrati, umra on, ilal hajji, faade hajju on. Ɓe waɗa tamattu. On ti naatana taw umra on sakkitora hajju on. Ma o waɗa hajju on o sakkitora umra on, wiyete tamattu. O wino ɓen, wa kana Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab kanko o laatinoke yanha, o haɗino anil mut'ati, ga e dakmitogol, li annahu, sabu ɗum ɗon, kanko Umar, yuhibbu, himo yiɗuno, an ya'tamira nnasu, nde yimɓe ɓe wurnitata, fi waqtin, e waqtu, wa an yahujju, e nde ɓe hajjata, fi waqtin, e waqtu, hatta yakuna al baytu, ha suudu ndu laato da'iman, duumindu, ma'muran, ko ndu wurnitirandu, bi zawar, juuragol. O anndi kanko ko wiiri waɗa wataade tamattu, haray ko yo umra o yehi saaji go, hajjo yeygo, kanko ko ijtihad makko on ko waɗiri, ko hara sowno wo yimɓe no to. Wona yimɓe ɓe yaw hitaande wootere waɗa hajji e umra nde wootere hootara ko ko arata kadi. Kanko ko nden faandu nde woɗani kanko Umar ibn al-Khattab. O wi, "Fa'ala hadha ijtihadan min." Wo ko golliri ɗum ɗo ko tinnaare makko, faandude makko, o ɗaɓɓita, tawi o tanjini ɗo no moƴƴiri ni, radiyallahu anhu. Wa huwa ɗum ɗo min ijtihadi al-maghfur. Ko jeyaa ɗum e tinnaare haforteende nden. Wa sunnatu rasul non, wo sunna Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam. Wa illa fala shakka, wa illa fala shakka. Wa illa fala shakka. La, ala. Aw sikke ala. Ko ɗum ɗon ɗo waɗa ɗo. Wa huwa, ɓenni non, ar rasul, Nelaaɗo, sunnatu rasul sallallahu alaihi wasallam, sunna Nelaaɗo on awla ko ɗum ɓuri hande. O anndi ko ɗo Abdullahi ibn Abbas, ñandere goo mo landa, ngal landa tigi. Landiɗo mo landi, on tuma woni, "No waɗe, Nelaaɗo maaki ɗum." On tuma woni, "Menen samina Abubakar wa Umar." O woni, "Subhanallah." O wi, "Mi huli wota Allah jippin lette kaaƴe ka weeyude wara en fu, halka en." Min non Nelaaɗo maaki, wi on Abubakar Umar no maaki. Si tawi Nelaaɗo ka maaki ɗum, Abubakar Umar maakata, ko mbo waawa maakude ɓaawo ɓee ɗo kadi? Ko ɗum ɓeyni wo ijtihadu Umar on ɓay e yii faandu nden ko wata suudu ndun accire ɗum. Ɓeyni hada maghfur. Joom men no yaafo siga ɗe tinnaareeji ɗo, kono ko waɗugo sunna Nelaaɗo on ɓuri moƴƴude. Si sunna Nelaaɗo ari, tinnaare goɗɗo go ari wadde tinnaare nden ɗo. Ko nde laba o non, o ɓura Nelaaɗo annde ko laba ko, waawɗo wonde o. Ko ɗum waɗi konngol kala konngol arngol tawi dalil nas no ari gootingol, haray ngol gollitirtaake. Haray dalil on heccingol. En jaɓay ko haray o faldi e mum. Ɓenni almuhim, anna rajulan no gorko, istafta, o landike Abdullah ibn Abbas fi hadhihi al-masala, e on masala ɗo, at-tamattu. Fa amara o Abdullah ibn Abbas yamiri mo an yatamatta, nde o dakmitora umra on e hajju on, wa yuhrama bil umrati, nde o waɗata ihram umra on, wa yuhilla minha, o dagino e makko. Fara'a hadha ar-rajulu, wo o gorko landiɗo mo ɗo yii fil manami ka ɗoyngol, shakhsan neɗɗo, yaqulu lahu no wiyana mo, hajjun mabrur, wo ko hajju ɗigganaaɗo, wa umratun mutaqabbala, wo e umra jaɓaaɗo. Annde o waɗi tamattu, o waalike, o hoyɗi ɗum ɗon. Fa akhbara bi dhalik, o humpiti ɗum ɗon Abdullahi ibnu Abbasin, alladhi on aftahu humputuɗo mo ɗum. Fa fariha bi dhalika ibnu Abbasin, Abdullahi ibnu Abbas weltori ɗum ɗo moƴƴa. Wa amara, o yamiri mo an yabqa, nde oya heddoto ɗon hatta yutiyahu min ataihi, haa o okka mo e dokkal makko ngal. Abdullahi ibnu Abbas wi, "Habbolan, ndaa mi adda ɗo goɗɗum jonna mo. Habbolan, habbolan." An yu'tihi, o jonna mo hadiyatu neldaali, ala ma bashara bi, e dow ko ko weltiniri mo ɗum. Fii on ɗum, hadi ru'ya ngol kolɗo allati ngol, tadullu ngol no tindina ala sawabi e dow hawrutugol ma aftahu bi, kon ko humpiti mo ɗo Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas mba addi masala wi ko ɗum ɗo haani ko waɗu tamattu on. Oya waalike hoyɗi, wonde goɗɗo ari wi mo, "Hajju ma on jaɓaama, umra ma on jaɓaama ko waɗɗa tamattu." Qala ni Abdullahi ibn Abbas, wayni habbolan o ɗaɓɓi goɗɗum o hokki mo. Ko honɗum? Ko ɓay o tawi ko jaabi mo kon yaadi e goonga. Sawaba on ari. En faami. On toon de. Wal muhimmu, ko himmi, ko woni muhimmu on ɗo, anna man basharaka bi shay. Kala weltinirɗo ma hunde. Fa aqalla al ahwal, ko ɓuri fanɗude alaaleeji ɗin, an yad'uwa lahu, ko nde torantoɗaa mo bil basharati, welo welo kadi. Allah weltinire siga no weltinirɗaa mi ni. Ko ɗum ɗo ɓuri fanɗude. Hein? Ara ko ɗum. Ara na yawi ko sireer yaga. Andi enen fayda e wela wallidaade. Sa ari ɗo anndi goɗɗo, hannde mi waɗani hunde kaari, hunde kaari. Kono kadi oɗo ɓe penalde no ɗuuɗi kadi. Koye jooni foññe, foññe pulli ukkodiri, foññe njaare ukkodiri, sendondirta jooni. Hein? Sina ɗum si on ti ari, ande ara toon, ande miɗo yiya noon ko moƴƴi. A, ɓe fof ko sireer ɓe ni. Hein? Tawi naan. Woɓɓe kadi arama tawigol no hoyɗan ma, hoyɗan ma, a yiya ɓe naati hoyɗano yimɓe sadakaaji. Hein? En faami. Donc no nawi seeɗa. Du'anoɗaamo, wa tuudi lahu, neldaamo, ma tayassara, kala kon ko neyi, wa kullu insanin bi qadari haali, neɗɗo kala e ɓiral e haali mum. Hiɗa mari ko hokkamo, ko fanɗi o, ko fanɗi, wiya ɗum ɗo mi hokkima weltanagol ma ko weltinirɗaami kon. Awa, akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Ɗum gasaani. Gasa baajo. Bismillah rahman rahim. Arayde e nde deftere wiyeteende Insha'u Sahih. Ka jallat, yani ka juzu ɗimmo. Aray hannde eɗen ka Al-Bahru. Maayo ngo. Ɓeyni tamhid, daɗɗande nden. Aqbala faslu sayfi. Fewtiti faslu ceeɗu. Ishtaddat hararatul hawa'i. Wo tiiɗi nguleendi henndu ndun, as-sukhni wulndu ndu. Kharaja nnasu, yimɓe ɓe yalti, ilal bahri, faade ka maayo, afwajan, ko ɓe dente dente, jamaaji jamaaji. Wasful bahr, siga maayo ngo. Wo safahatul bahri, hoore maayo ngo, mir'atun, ko ndaarorgal. Hoore maayo ngo ko ndaarorgal. Mutamawwijatun, no dimbo, no diwna. Masqulatun, ko feppuɗum. Ko yeƴoto, sa haynike maayo ngo ŋaynototaa no aɗa ni, no a wasi goɗɗo woni yeƴude ni seeɗa. Ko no ŋaynotoɗaa maayo ngo no waɗa, kono kadi taa kadi sa aɗi ni taa no feppi kadi, masqula. Na ko feppina, ɓowrina. Wo yiya maayo ngon ka sajjadati, no waawa tapi mum, zarqa, bleu. Anndi sa wallini ɗo tapi maray ko feppi, hara ko bleu kon non sa haynike maayo ngon tawi ko non ngo. Wo ko non ngo way. Wo tashukku, no seeka, wajha, hoore maayo ngon, alqawaribu, laaɗe ɗen. Wa zawariqu, e batoojoy koy. Anndi, e o ɗo, qawaribu, ko laaƴete, ko ŋara ɓe jogii binngaaje. Ko wiyetee noon zawariqu, ɗum ɗo naadi moteur woni no yaawi. Hein? Ɗum ɗo no yaawi, ara no aɗa nanten ɗi dow. Wal marakibu shira'iya. Ɗum ɗo kadi ko batooje, tawi ɓe adi ko a linci ni, ko si henndu ɗum wifi ngin ɗo linci naɓa. Ko ɓeynata kon pirate mum ɓaawo ɗo. Hari colonisateur ɓe ɓen ko ɗin ɗon ardayno. Ko si ɓe fewti henndu ɗum, henndu ɗum wifi ɗum ɗon puusa bato. Hein? Ɗum ɗo wiyetee al marakibu ashira'iya. Wal bukhariya. E batooje kadi vapeur, hara goɗɗe ɗe mo mayno to ara dow ga no waɗi e turkiwi siga Titanic on. O yara e ɓe aɗa ɗum antenne ji dow, ka turkiwi ngi yaltira nder. Ɗe ɗo kan no ton. Wo yahtali mustahimmun, wo no woni dow e fubbotooɓe ɓen, hasakatin ay kamɓe, yujaddifuna, yujaddifuna hiɓe dogirayno e hoore ndiran ɗan, bil midfafi, gonte laamji. O anndi noodi gokkoy ko ɓe watta ka koyɗe ɗo ni, hara ɓe jogi duggorkoy. Hein? Hara no yaawi ay ɓe doga ka baguji ni. No awa ɓe wonɓe ɗo waɓɓe paɗe pine, ko comme non gooto ɗuma ka nder ndiyam. Ɗum ɗo wiyetee e mizab. Ɗum ɗon ɓe on no dogir. Wasfu shati, wo sifa plage on, ka binde pencen on, ka sahil, ka sera ɗum, wo ko on no wayi. Ɓe wi tantashirul hammamatu, wo hino saaki ɗum fof fubbotooɓe ɓen ala shati ka plage, arramli njaareyankoojo. Ta'ijju, wo hino heewi, bil mustahimmin, immorde fubbotooɓe worɓe, wal mustahimmati, e fubbotooɓe rewɓe, kibaran mawɓe, wa sigaran e tosokooɓe. Ajsaamum, ɓalli maɓɓe ɗin, nisfu aariya, ko feccere surri, ko heddi kon fof no yaasi. Anndun ɗo ko insha, o yaltingol tun ibaaraaji ɗin anndi edde ka porto ɓe aray ko ni ɓe waɗi. Wo yalbasuuna sarawila, hiɓe ɓorni kilotiyoy alqasirata raɓɓuɗukoy almulawwana wakkoy couleuryoy. Kilotiyoy daɓɓoy ko. Yu'arriduna, hiɓe weeɓitana ajsamahum ɓalli maɓɓe ɗin, li ashi'ati shamsi, woni na nguleendi naange alladhi'ati sunnayndi. Hiɓe weeɓiti, ɓe yahi ɗiɗi awa ka naange ni, ɓe dila ko ka naange. Ka français ɓe na bain de soleil. Yatamaddaduna, hiɓe fonto ala rimali ka hoore njaareendi, waalagol focco laas. Hiɓe waɗa ɗum ka hoore njaareendi. Ya'khuduna hammama shamsiyan, hiɓe ƴettayno nguli naange ki, bain de soleil on. Aw yaghtusuna, maa hiɓe mutayno fil ma'i ka ndiyan. Woɓɓe ɓen cowto haa dow naata ka nder ndiyan muta ley. Fubbo. Aw yaqfizuna, maa ɗum hiɓe dimborayno anil irtifa'ati al mufawitati, ga e mororonje ndiyan towɗe ɗen. So ngaynike o yiyay mororonje ɗen no ƴetta ɓe towna haa dow waɗa ni. No a wasi ɓe amay ɗum. Ɗum ɗon no haɗa ɓe ɗum. Al maqahi, kafeeje waɗaade ɗen, wonta e place ji ɗi fof ɓe waɗi kafeeje, kafeeje. Woodi ɗo, wo khassatun ko heewiri ɗum, bil mutanazzihati, ɓe waɗay ɓe nusa sonnaaɓe, bi maana visiteur ɓe rewɓe ɓen. Wal mutanazzihina e visiteur ɓe worɓe. Haray no heewi ka kafeeje to moƴƴa. As-sukhur, pete ɗen ka ton. Wo ajlis, miɗo jooɗo, muta'ammilan, tawi miɗo ɓawi ala sohratin e hoore fetere. Tatakassaru, hino taƴa, pusa. Ala e mayre al amwaaju, mororonje ndiyan, al musbidatu, ɗe tata no aɗi ngu. Ko anndi mororonje ndiyan ɗi saari yaa no fiyaade ka petata e no aɗa kaali sera ni. Fiyoto ɗon hara no aɗi ngu ko, hara yaa ɗon taƴa ɗon yilto kadi. Woyɓe ɗon. Wonni asma'u miɗo nana hadiran hito musiqiya musique. Na'ima welɗo. O anndi ɗum ɗo ko insha'i. Anndi place ji ɗi fayda ko ɗum waɗi makko ba yaata e ɗum. Hara musique ji no heewi e mum woy mo nana ɗum. Hadiran. Ha? Hadiran. Ko ɗum hadir ko hito. Lanni. Kade Qur'an kan noon. Qur'an. Na'ima ɗaatuɗo. Ah, welɗum. Na'im, an-ni'ma. Ɗon tan. آخر سورة المنافقون. Yejjitino Qur'an. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Wa idha qila lahum," si ɓe wiyanama, "Ta'ala," o are, "yastaghfir lakum," insinano o Rasulullahi, nelaɗo Allah on, lawwaw ɓe dimbay ru'usahum koye maɓɓe ɗen. Wa ra'aytahum, a yiyay ɓe, yasudduna, ɓe sakko, ɓe ɗuuro, wa hum, hara kamɓe, mustakbirun, ko ɓe mawnitini. Naafiqiiɓe ɓen, si innama yo ar nelaɗo on insinanoɓe bakkatuji maɓɓe ɗi, haray ɓe yeƴa koye maɓɓe ɗen. Hara yeƴugol ngol ko ɗuuragol. Woy sawa'un, no fota alayhim e dow maɓɓe, astaghfarta lahum, insinaniɗa ɓe, am lam tastaghfir lahum, ma insinanaki ɓe, lan yaghfira Allahu lahum, Allah yafata. Eh? Inna Allaha, no Allah, la yahdi, o fewnata, al qawma al fasiqina, yimɓe fasiqiɓe. Neɗɗo si yehi ha feƴƴite ɗum, insiniɗa, insinaki, no fota e maɓɓe. O wi, "Humul ladina," ko ɓe woni ɓe, "yaquluna," ɓe no wiya, "La tunfiqu," wota on sakko, "ala man inda rasulillahi," e dow ɓe wonɓe ka nelaɗo Allahu, "hatta yanfaddu," ha ɓe iwa ka woni. Taw jonnuɓe fus, taw okkorɓe, si ɓe ñaamaali, ɓe iwa e ɗon joni. Eh? Ɓe ñaamaali, ɓe yahay joni. Ha ɓe waɗi. Jon mi wi, "Walillahi," ko Allah wodani, "khaza'inu samawati," ngaluuji asamawuji ɗi, "wal ardi," leydi. "Walakinnal munafiqin," kon tun nafiqiɓe ɓe, "la yafqahun," ɓe ala faam. Ɓe anda ko Allah jogi. "Yaquluna," ɓe wiya, "La in raja'na," wallahi, si ruttike, "ilal madinati," ka saare Madina, "la yukhrijanna," ma yaltin ka saare, "al a'azzu," tedduɗo, "minha," ka mayre, "al adallu," jaasuɗo. An ɗum ɗo ɓeyni ko Abdullah ibn Ubay ibn Salul wowno. O yahi haa o inni wo si ɓe yahi Madina ko ɓe tedduɓe ɓen, kamɓe yimɓe Madina ɓe on tedduɓe ɓen, ɓe yaltina Nelaaɗo e jaasuɓe ɓen. Ɓiɗɗo makko on noon nani Abdullahi bun Abdullahi bun Ubay bun Salul. Ɓay ɓe yewti Madina, Nelaaɗo faamaali. Nelaaɗo continue naatoy ka suudu mum. Abdullahi, ɓiɗɗo Abdullahi bun Ubay bun Salul o ari o dari ka dambugal Madina, o dari ɗo maaro. Ɓen makko, o wi sahaabaaɓe ɓen fof, mi torike on, si ɓen an daande nden taƴete, accee mi taƴa, wota julɗo taƴu daande naafiqiijo mi seetina. Accee hara ko mi waɗi. Ta gooto mo war ɓen an, mi tikkanoyay. O ari o dari. Ar ɗo feƴƴa, ar ɗo feƴƴa, ɓen makko ar tun woni a feƴƴataa. Laaɓa taw an e Nelaaɗo wonɗo tedduɗo yaltina jaasuɗo. A naata taw hannde ko mbo teddi. O cika fawdere. Ɓen makko fof, o a sikki, sa buusi ɗon taƴata daande. Nelaaɗo, o yahi awa taw yahata. Sahaabaajo ar ɗo ta on ɗo no ruuki. Goɗɗo yahi Nelaaɗo. Oto yahi wallon Abdullahi bun Ubay bun Salul. Ɓiɗɗo makko on no sakkii mo to. Wo naatataa ɗo. O naatataa ɗo haa laaɓa ko wowli ɗum. Nelaaɗo e acci o naata. Ko lannda o no wiyaali. Ay ɗum ko jikku naafi yeddugol ko waɗi. O wiyaali ɗum jooni men noon addi aya o wiya waawi. Enen ko wowlɗaa ko. Nelaaɗo wi yo naatu. Ko an Nelaaɗo no yurmireno Abdullahi bun Ubay bun Salul sabu ɓiɗɗo makko. Ko adii ɗon annday ko maayi, o arno, ɓiɗɗo makko on arno wi Nelaaɗo, okkee lan dolokke mon on mi waɗana ɗum baaba en ka sange no gasa Allah yurmeede. Nelaaɗo jonni. Ko o lori kon fap. Ko ɗum waɗi jeyaaka e ƴoyre. Yaa welde goɗɗo ma teddina goɗɗo, yawoɗa mawɓe makko. Ara teddinaali. Ka, no holla seede hiɗa yiɗi goɗɗo yiɗugol mawɓe makko ɓen. Mawɓe ɓen ɓe maaka wo ko wani wo ko ƴetti ɓiɗɗo, ko baynene towata ka. Sa yiɗi goɗɗo kanko to a yiɗaali ko yiɗi ko ngara yiɗaali mo taw. En faami. Ɓe wi ɗum, joom men wi, "Walillahi al-izzatu," ko Allah jeyi teddungal ngal. "Wali rasuli," e Nelaaɗo makko. "Walil mu'minina," e gondinde ɗum. "Walakinnal munafiqina," ɗon tun naafiqiiɓe ɓe, "la ya'lamuna," ɓe anndaa. Ɓe anndaa teddungal ngal ko Nelaaɗo jeyi. Na Nelaaɗo e towi ɓiɗɗo makko on darani ɓe. O ya ayyuhalladhina, kono ɓe amanu gondi ɓe, "la tulhikum," wota welsindin on, "amwalukum," jawle mon ɗen, "wala awladukum," ana ɓiɓɓe mon ɓe, "an dhikrillahi," ga jantagol innde Allah on. "Wa man yaf'al dhalik," kala waɗɗo ɗum, "fa ulaika," haray ɓen ɗum, "humul khasirun," ko ɓe woni perduɓe. Si goɗɗo yahi e hoore non ko ɗum fewni, a wowlay tun jama wiya ɓe ɓi ɓeynguure, ɓiɓɓe ɓen e ɓeyngu maɓɓe on, e ko ɗum ɗo maapini. On anndi non ɗum joom men o wi'i darngal. Ɓee ɗo si ɓe aɗiima golla no darngal a tardi. Ko ari koyni yawma yafirrul mar'u min abi wa ummihi wa akhi wa sahibati wa bani. Li kulli imrin minhum yawma idin sha'nun yughni. Nden ñande ɓiɗɗo doga e baaba, baaba doga ɓiɗɗo, moodibbo doga ɓeyngu mum, ɓeyngu mum doga ɗum. O doga baabe makko, baabe makko doga mo, mo bee no aanidi e hoore mum. Si tawi non ko oɗo non haɗuno ma waɗugol dewal. Haa jooni mi wii ɓe ko ayɓe mon. Seede mum sa maayi ɓe, ko ɓe yanganiɗa, ko ɓe ɗaɓɓanta. Hannde buy e men heɓi ko wuurira, kono ko ko ronne ɓe on ɗaɓɓude jooni. Yo ta ɓiɓɓe ɓen tampa. Sa maayi, fow ara e surra haa gayna, ko kamɓe ɓurata yaccirde. Ko hoto ɓe addata ta tongu ɓe ɗon, adde waɗe hoto. Aɓe tongu men ɗo. Ɓe naɓa kadi si surraama kadi fow ari ɓe ɗaɓɓa kadi kaaƴe ka ɓe taƴini haa ɗo hoore nden no ɗa. Waɗe ɗon hayre wota ɓe yaltude. Waɗe ɗa. Ɓe ñoƴƴa ɓe gayna ɓe ɗaɓɓa kadi ñagaraaje ɓe fawa ɗon. Woɓɓe ɓen adda kadi siman mahe hoore ɗo ta ɓe yaltu ɓe tawta men ɗo. Jaatigi ma ɓe wota ɓe jokka haaju maɓɓe. Ha? An e golle ma ɗen heddu. Si ko ɓeyɗo annuma golla ko moƴƴa tardiiɓe ma yahi hoore mum. Tandi en fof ka wuuruɗen ɗo. Si ɓiɗɗo ma sokiima ka suudu yaari ɓe saabi on sa yalti nden ñande. Sa nangi mo, mbiyanɗa gayntaɗo. Ka, jooni noon ka wammaɗa, a yalta. Wata goɗɗo jaɓu ɓe ɗum welsindiram. Jooni mi wi kala mo ɗum welsindini ɗum haray o perdi. Wa anfiqu woni sakke mimma razaqnakum hunde ko min arsiki on kon min qabli ko atti an ya'tiya nde arta ahadakum goɗɗo e mon al mawtu mayde nden. Fa yaqula o wiya rabbi joomi lawla akhartani ko anno nennami ila ajalin ha e lajal qaribin ɓattayngal fa asaddaqa mi sakko wa akun mi laato mina salihin moƴƴuɓe. Ka marɗon ɗo alaa mo alaa ko sakko. Nelaaɗo maako no sakke, sakke. Goɗɗo wi Nelaaɗo min mi alaa, ɓe inni alaa moosa. Sa fotti njaatigi ma moosanaama, anndaa ɗum ko sadaka. Hein? Ko sadaka. Sa alaa moosu, ko marɗa o waɗu, si kala ko marɗa ƴettu ɗum dépensa e diina ka. Wata yawɗo maayugol ninsa ko accuɗa. Taale yiltitagol alaa. Ka. Aywa. Woni wala yuakhirullahu, Allah nennanta nafsa wonki idha jaa ajaluha, si lajal makko ngel. Alaa. Wallahu, Allah on khabirun ko humpitiiɗo bima ta'malun kala ko on ɗon golde ko. Wallahu ta'ala a'lam.